Kono mi weltiima kadi jooni nde mbiɗa Ñas Kumba Abdullahi. Sabu wasiilam wiyetee Ceerno Abdullahi Dia, Dono Hammadi Baba Samba Malum, jaɓɓuɗo e felo Cheikh Ibrahima, mbino tamatta'tu minhu dahra iz kuntu mufradan. Aɗa anndi ɗum ɓooyi wonaa naane subaka. Ala. Ɗum waɗi mbeltiimi. On jeyaa e fellooɓe golwole haa jooni, ko continue, on ne jeyaa e fellooɓe golwole haa jooni. Nde wonno o ñobbata ko ɓerɗe, o faama ɗumen to Allah. Allahu akbar. Wadde golwole Halayɓe, ɗe njehi haa golwole jeenayi, kono ɗiɗi ɓuri heen battinde. Hol ɗiɗi ɗe? Eɓe njogii wolde wiyeteende wolde Bumay, eɓe njogii wolde wiyeteende wolde Sidi Eli. No bammen Farba Sali Bokar, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum. Amin. Hewno wiide so kima muɗum huɓɓi no gable poɓɓi, yeeso caggal so nanngodiri gore daɓɓe ɗe jiida ciirol satimama ɓe condi. Arɗo yananno arani barma buubel wombaake womba so kijanno ngu deƴƴi haa polanno ngu deƴƴi mbarmu ngu watti dasde maɗa kuro laatima marmalle. Ene wonno worɓe suusɓe saasɓe sarratno daronoɓe frontière ndima ko kada jasata lumbude. Ɗon ndeke Halayɓe joginoo ɓeen worɓe darinooɓe golwole. Min ciftor heen Demba Dramane, Yeri Yettum, Fati Suwa, Diasa Jelli, Birom Mboyo, Jam Jam Sargan, ko tanu Ismail Wan, mbiyami nana omo tawa e wolde Sidi Eli. Tan makko weyde. 1881, nden wolde nde waɗi. Eɗen ciftor heen biyeteeɗo Bocar Baydi Binta Malaɗo, kadi Jombi Dramane Ould Yero Hamme Samba. Noon. On ne jeyaa e laamɓe, so Abdoul Bocar haalama Bosoya, Farmbal Julde haalama Kahayɗi, Farba Birane Amadou Dem Farba haalama Jowol, Ibra Almami haalama Laawo, Bocar Baydi Binta Malaɗo kadi Jombi Dramane haale to Halayɓe. Nde Capato murti, ari to diwan amen ɗo, wi na waɗa ko wela. Halayɓe ndenti, ɓe mbaɗi ko wiyetee comité des sages, batu mawɓe fulɓe mbiyata. Ɓe joɗɗini biyeteeɗo Siley Huley Dia, ɓe joɗɗini biyeteeɗo Amar, Ceerno Amar Lam, ɓe joɗɗini biyeteeɗo Alassane Dia, ɓe mbi ɗumen mbaɗon noon min ñaagon ɗumen Allah, mbela amin kaɓa e oɗo Capato. Ɓe mbaɗi ko ɓe mbaɗatno, ɓe ñaagi Allah jaɓi. Monam Demba Hamme Sili Amadou Nalla Warsiki Bulal Aliou Diop Seydi Adama Hamme Manti Demba Dayi, o wi so Ceerno noddi Allah jaabaaki, o laaɓaani walla o laaɓaaka. O laaɓaaka. O nandaani e Ceerno Cheikh Nourdine Sar, woni Nour Hamar Aliou Sall to ha Daara e Abaydallah, omon nokko tan, mi salminiima. On so ñaagiima Allah tan jaɓata. Wadde ɓe ƴeewi worɓe waaɓe noon, ɓeen ñaagi Allah, Allah huppiri ɗumen mbaawi nanngude Sidi Eli. Ɓe tacciri tumde wiyeteende Huli Hoota, Hoota e Mamma en no wonno seedeeji. Ɓe njehi ɓe mbadde Sidi Eli. Ɓe ɓooli Sidi Eli, ɓe ndeli ɗum haa to Eleega, ɗum woni Gorel hooti, Eleega rimdaani, sa nani ngol konngol. Ɓe pooli ɗum, ɓe ngari ɓe njotti. Wolde Bumay, ɓe mbadduno koye lamtor Hamme Mbowba, ɗon mbatten ɗon, haalooɓe ɓe taarih, eɓe mbiya lamtor Samba Umaani alaa, on fottaani e maɓɓe. Tawi ko lamtor Samba Umaani sankiima. Nden wolde fotti koye lamtor Hamme Mbowba. Nden woni wolde Bumay. Kadi eɗen cakkira ɗon wiyooɓe haayre laawol mbule weendu jeeri, mbulu wuddaani, juraani, sonngaani, nanngaani. Wiyete so gafo juuwetaake, cele ñaayetaake, mo juuwi gafo yoolo, mo ñaayi cele ɗeɗo sona bammu suwaaku. Ko noon haayre laawol wiyete.